Assalamu alaikum hettiyankoɓe ɓiyankoɓe Piindi TV bisimilla mon ruɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañti kala saaha huccide mon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka alarba hannde ko yiɗon yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama inde ko noon manama e jettoɗe seeɗenɓe men jettaki e lawol gotol calminama juura betta juuɗe ñaaga duwaw yuppa e Sénégal e aduna o foof mboɗo sohla en caggal jaam duumo e nder leydi meɗen Sénégal Mauritanie Maroc e aduna o foof ɗum noon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ene jeeya ko ɓuuri tengtude jayndel ndi hannde Ousmane Sonko ruttinama e dumbirɗu ɗum noon avocat ji makko wonko mbi hen goɗɗum nane jayndel ndi woni Kédougou no jogori fewndirede ni ha tengtengel ɗo cukalel biyetengel Mohamed majjunogel jinnaɓe muɗum ha sikkako ko wujja joni wonde so Allahu lamɗo jaaɓi noon tigui hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe gudditiran ruɓɓindu jayndeli meɗen e jayde e gendire Le Soleil jayde Le Soleil e oɗo subaka ari tan ko to diwan mo Kédougou to Kédougou noon ne anda toon tan gardiɗo leydi ndi waɗi toon yiyete ɗum noon ne wawi wiyede visite mawɗo kanko e darde makko ƴewde tan ko ngakki toon e ko foti tan waɗede toon ɗum ɗon noon kanko gardiɗo leydi ndi o wi tan ma taliji fewde ko wi to ganduɗa woni Kédougou Saraya to wiyete Moussala toon noon ko tan tali mo ganduɗa ma watta 136 kilométre mo ganduɗa ne foti fewde ɗo fewnditede toon te ɓe mbi tan aménagement mo bambou ma fewndite hosanto to ganduɗa woni Sabodola e tan to wiyete Kayan ɓe mbi noon ma tan juma mawɗo maahe toon no grande mosquée mawɗo poɗɗo waɗede toon ɗum ɗon noon ɓe mbi tan toon to ganduɗa woni Kédougou kay caɗele mabɓe ne wawi wiyede holliɓe caggal hayso taw darnaka taw garene jayde quotidien le quotidien jayde quotidien ne koye gon felo yaɓɓi saabu on ji gardiɗo leydi ndi dari tan gam fawde kaaƴe gadane ɗum noon ɓe mbi tan ko cadeau tigui mo ganduɗa yete ko baynugol makko tigui o tottiɓe oɗon cadeau saabu ne anda gardiɗo leydi ndi jogorani jeeyede élection ji garoji e ɗiɗo ɓe mbi noon kanko ɓe o wi tan to banggue courant to banggue ndiyam e goɗɗum kay woni ko jeeya e projet ji ɗi ganduɗa ne foti darnede toon to diwan mo Kédougou gaɗene jayde Dakar Presse noon e oɗo subaka on ji jonde Ousmane Sonko ɓe mbi tan ko kanko oɗo Ousmane Sonko kay so yiyama sikke ko jaltuɗo e dumbirɗu ala ko duttinaɗo toon saabu o nawama tan e prison mo Cap Manuel ɗum noon ɓe mbi o tawoyi oɗo mo ganduɗa woni Diomaye Faye kanko maître Ciré Clédor Ly o suuti konngudi makko tan wiide ko Ousmane Sonko waɗa ko enlèvement tigui ɓe mbawi noddirde ɗum saabu ko pecce jamma o yaltina toon to hôpital to gam nawede toon to ganduɗa kañum woni to prison oɗon ha joni tan garen e jayde besbi le jour noon ari tan koye konngudi ɗi ganduɗa yete kay oɗo Malick Gakou suuti ɗum kanko Malick Gakou noon ha konngudi makko fanude e Sénat e tan ko kewi hen ko e wiide makko tan ko yi ko lelnani ɓerde makko saabu noon ɗum ko ganduɗa kañum woni Sénat kay hande eno yaratani e konngudi mum suutata ɗi e tan ittaɓe toon wona ko lelni ɓerde faade élection ji garoji ɗi kanko noon o arti kadi e gueɗe Ousmane Sonko wiidemo tan ɓe miijaka hay lawol gotol ni élection ji waɗe taw Ousmane Sonko jeyaka hen te ɗum ɗon noon kamɓe lundiɓe poti darade hen ɗum woni konngudi Malick Gakou garene jayde Vox Populi noon e oɗo subaka ari tan koye konngudi Déthié Fall kankone tan o wi o timmini ko faye banggue parrainage mo namdanowo oɗo saaha kay o udditani damal heddiɓe ɗum ɗon noon o arti e situation gonɗo e nder leydi ndi ha tengti e tan Barça walla Barsak walla sukaɓe ƴettoɓe saaha foof laaɗene jaaha kanko Déthié Fall noon e wiidemo ko ɓeɗon sukaɓe yoɓe jooɗo e nder leydi ndi saabu kay leydi ndi kamɓe mbawi firtude ɗum kamɓe mbawi fewnude leydi mabɓe wadde noon yoɓe jooɗo ɗo yette ɓe mbi Khalifa Sall Barthélémy Dias wondiɓe muɗum ha joni e nder jayde Vox Populi ɓe mbi kay ko ɓe mbi ko ñett e tan élection ji jiɗɗi ruttinede caggal walla miijede ina ruttine caggal garen ha joni kay e kongo e tan goɗɗo banggue goɗɗo to woni jayde l'observateur noon e oɗo subaka ari tan ko wiide mandat mo ganduɗa yete kay
oɗo saha ne wawi wiyede manda mo ganduɗa ene gasi tene jokki ɗo e nder leydi meɗen ɗum noon ne heewi ɗo ɓe mbi tan gestion des affaires publiques ko hen ɓe gaari tigui saabu yete wonko ganduɗa ko ɓuuri hen hewde ko tan jumre ƴewtinda hen wiyete kay wonɓe ganduɗa kay darde mumen oɗo saaha wona darde badde fayida kono kay ha joni tan ɓe garti e privilége uji ganduɗa ete ine ƴewtinde e tan ɗiɗon banggueji hayso tawi neɗɗo ƴetti ko wayno ñamale walla way noon to banggue remboursement ji ɗi wonɓe ganda ne jooɓa kono kadi wonɓe ganda ko noon tan goppirte ɓe garti kay guel ɗo cukalel ganduɗa ete wiyete tan ko Mouhamed guel ɗon noon ko majjunogel jingnaɓe muɗum ɓe mbi tan a yitama toon to diwan mo Grand Yoff ɓe mbi Ousmane Sonko nawama e Cap Manuel ɗum ko hanki jamma wonno garen ha joni jayde li quotidien noon ari tan ha joni hakkude Mamboy Diawo e tan oɗo mo ganduɗa woni Amadou Ba kono ɓe mbi ko hewɓe yadunoɓe Mamboy Diawo oɗo saaha kollitimo caggal gam nanggarde koyngal Amadou Ba ɓeɗon noon nde namda mbi tan ko kañumen paadani Mamboy Diawo gam holla ɗumen lawol saabu eɓe gandi ɗo no lawol ngol walla ɗo rewete e tan ɗoɓe poti fawde koyɗe mabɓe ɗum koye jayde li quotidien garene jayde les échos noon e oɗo subaka ari tan ko ha joni e Ousmane Sonko ɓe mbi Ousmane Sonko kay ko citation directe totti Thiendella Fall ɗum ɗon noon ko tan gueɗe ɗe ganduɗa beele hebde ko ganduɗa ko kañum woni kayitaji mabɓe parrainage ko way noon o wi noon kay ɓe mbaɗi porté plainte kono kadi ɓe jiiɗi tan ko tottede milliard uji ɗiɗi piccal joyyi e ɗum noon ɗe ganduɗa ete aɓe logga ɗum e dande directeur général des élections saabu kañum addaniɓe kay ɗeɗo caɗele nde ganduɗa ete juge totti ko ganduɗa kañum woni yamirore yoɓe totte kayitaji mabɓe goɗɓe ɓe ganduɗa kay nane lawol e kamɓene e tan ɗum ko ganduɗa woni juge woni tan Tony Silva gonnoɗo ɗo joueur équipe nationale e tan joom suudu muɗum walla gonnoɗo joom suudu muɗum ne wiye Aïda Ba kamɓe ɓeɗon noon ɗo joni aɓene tan e banggue cour suprême ɗum noon ɓe mbi ko janggo o ñawore nde ɗon dañata garene jayde le témoin quotidien noon oɗo subaka ari tan koye Anta Babacar Ngom saabu ne anda ɗeɗo balɗe noon terrain politique o ine dilli seeɗa ɗo ha faade élection ji noon tigui yarata kanko noon ɓe mbi o yeehi toon to diwan mo Casamance o duwanama kono kadi ɗo foti fawde koyngal makko ɗo o fawi ɗum toon kanko Anta Babacar Ngom kono suuti konngudi fanude kay e wonɓe toon e rewɓe wonɓe toon ɓe gaari Déthié Fall ha joni ɓe mbi Déthié Fall timmini parrainage muɗum garene jayde libération noon e oɗo subaka ari tan koye banggue sentif mo ganduɗa yete ɓe mbi kay kanko kamɓe sentif ɓe mbaɗi coincé to fayi e banggue mbuñari e blanchiment d'argent ɗon ɓeɗo noon ko tan global metal trade kamɓe ɓeɗon noon ɓe pawama juuɗe ɓe pawama tan walla mbiyen ɓe jopama peɗeli kamɓe ɓeɗon saabu ɓe mbi ko tolni milliard uji ɗiɗi franc CFA kay ƴewtinda kay won naatiɗo fotani nadde ɓe mbi noon société oɗon mo ganduɗa kay ko société turque mo tan oɗo turque biyeteɗo Nihad Arzum Oglu Muharram Zada kanko oɗon noon woni mo ganduɗa kay ko kamɓe tigui joppa peɗeli saabu noon ko ɓe jeeyanno faye banggue jamɗe walla faye banggue béton ji eko way noon woni ko rewanoy e lawol ha saabi tan kanko nde won namda noon ɓe mbi o suuti ko konngudi te konngudi ɗi o suuti ɗi haydara jiiɗani hen goɗɗum ɗum yummay baba ko nden noon tigui ɓe soupçon ji dañi haaɓe mbaɗi ɗiɗon enquête aji yaltini tigui won kay ko suuɗi nder ko ganduɗa yete wona ko feewi ha joni ɓe gaari tan e losko baɗaɗo e ngel ɗo cukalel kay biyeteɗo Mouhamed majjunoɗo guila altine toon to ganduɗa kañum woni to diwan mo Grand Yoff ɓe mbi cukalel ngel noon nde jippi école ko nden wonduno guiƴiraɓe muɗum ne terodiray mumen ha tan heeɓi majjude ɓe mbi noon koye galle chef de quartier mo ganduɗa woni toon koto cité millionnaire toon tigui nguel waali kono noon ɓe mbi goɗɗum koko tan fiilino hen saabu won mo ganduɗa wonno ko étranger woni tan gonɗo caggal leydi noddannoɗo ɓe ne namnoɓe million ji wiiɓe ko kañum ƴettingel ɗon cukalel te ɗum ɗon wona gonga ɗum noon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe woni gueɗe ɗe ganduɗa mbeɗen ko gueɗe joɓe sisiɓe tan garen e jayde tribune sport kañum tigui uddata damal e oɗo subaka garen e lion soji ɗi kamɓe ɓeɗon noon ɓe mbi ɓe jeehi kay e 8e de finale caggal hanki e ndeɓe tan
nde ɓe gagni Pologne bituji 4 e gotel ɗum noon woni hanke ko ganduɗa ɓe dañi ɗum ɓe garti kay e tan oɗo mo ganduɗa woni Luis Diaz jitodiral mum e bammum ɓe mbi noon woni ko ganduɗa yurminima hettiyankoɓe yeeɓen koɓe joni joni udditan hello wonko noon tigui hettiyankoɓe yeeɓinkoɓe garenne partie 2 meɗen ɗum ɗon noon garen tan e Ousmane Sonko ittama nawama toon to ganduɗa woni Cap Manuel prison Cap Manuel ɗum ɗon noon ɓe mbi koye tan yamirore médecin traitant makko mo ganduɗa ete ko kañum tigui safrannomo on tigui wi yo faane townete goɗɗum ɗum woni guel ɗo cukalel guel ganduɗa kay dañi tan ko duuɓi 5 ne notoye inde Mohamed toon to diwan mo Grand Yoff majjuno noon guila altine koreji muɗum ene jiilo ɗum wodi noon goɗɗum ko fili hen woni tan gonɗo caggal leydi dariɗo wi ko kañum tigui jogui guel ɗon cukalel ine namno noon 1,500,000 ne namnotono ɗum ɓe ganduɗa goni jignaɓe cukalel guel gam tan ɓe jooɓa ɗum ɗum ɗon fof no ne wawi wiyede addi ɗum ko tan gueɗe ɗe ganduɗa hande so neɗɗo majji ne heewi nannede réseaux sociaux ji nawe Facebook na waɗe TikTok waɗe partagé e tan plateforme uji ganduɗa ete kañum woni ko wayno WhatsApp e ko way noon ɗum ɗon noon hande ne wawi wonde e banggue moƴƴere kono ne wawi addude gueɗe baɗe ni saabu saysayeɓe ne mbawi cuuɗade caggal mbiye kañumen jogui cukalel nguel walla cukalel nguel nani ko naggam min namnoto walla naggam e naggam e ko way noon ɗum ɗon fof noon hande ne hulɓini saabu so ƴewtidama ɗeɗo gueɗe neɗɗo wiide yiyete kañum jogui cukalel neɗɗo oɗon noon ɓe mbi waɗi base tan ko à l'étranger woni neɗɗo mo ganduɗa woni ko caggal leydi wiide kañum jogui cukalel nguel tawa cukalel nguel nde oɗon saaha nane condition ji moƴƴi galle chef de quartier mo ganduɗa ko toon tigui nguel wonno woni to cité millionnaire toon tigui nguel ɗon cukalel wonno yaltani ni Grand Yoff saabu ne anda cité millionnaire jeeya koye Grand Yoff tigui toon nguel ɗon cukalel wonno mataw ne faaɗe tan jiilogol koreji mumen e ko way noon walla déclaration ji ko way noon ɗum ɗon ne hande ko wiide tan yo watte hakkille sukaɓe saabu cukalel dañguel duuɓi 5 so yeehi école fotani woppede ne wiyane artira hoore mum eko way noon hayso tawi école o woni koye damal galle saabu cukalel kañum hakkille muɗum tan rewata saaha foof so yalte classe tan hankkadi ko terodiral reway rewoɓe yahoɓe paaya worgo ɓe paaya to reway mumen wona ko ganduɗa ete ko caɗele addata kono ko ɓuuri fewde ko woni so heure jippogol yonti 20 minutes avant walla 15 minutes avant yo neɗɗo ya fadoya cukalel nguel e damal école muɗum nanga artira hay nder galle ɗon ɓuuri sirde hay so tawi noon saaha wonko ganduɗa ene fota yande cukalel hay so ƴettoyama wasta yande muɗum saabu ko gueɗe Allah wonata kono noon rentade kam ene moƴƴi hen wiide ñande foof komin ƴettoyta ɓiyam walla komin wattani walla école o hoto goppe ɓiyam yalta tawa mi arani ɗum ɗon fof ne ko ganduɗa ete ma won moƴƴere saabu hande adunaji ɗi koko jiiɓi te sukaɓe majƴoɓe jiitaka ne keewi machallah jiiye cukalel ganda majji duuɓi 10 jignama mum jiyani ɗum duuɓi 20 jignama mum jiyani ɗum duuɓi 2 jignama mum jiyani ɗum ne wawi hokkede yeeru e cukalel ganda wiyete ko muntaha ngel ganda yete toon to diwan mo Touba majjuno maggal Touba ndene joni mataw waɗi duuɓi 5 walla duuɓi 6 nden angel tolnino tan e duuɓi 3 walla duuɓi 2 e feccere guila nden ha joni yitaka ha joni koreji mum nani jiilo ko wiide tan yo ɓuur woppede hakkille ɓe ganda ko mumunteji ngala ko gandi saabu duuɓi 5 ko cukalel wawa ittude hoore mum école artira hay sene waɗa ɗum saaha ñande foof kañum ko hakkille mum tan rewata terodiral nawi ɗum ha majjoyi goɗɗo yiiɗi yete wonde caggal muɗum wi ko min jogui cukalel nguel totte kam naggame kalis mi yaltina ɗum fo en tout cas ne hulɓini yo Allah waɗan en jaami kisal tottude wonadi gongol so Allah lamɗo jaaɓi bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗanno en banggue caméra ko Djiby Dieng to montage ko Ali Fall